o joofi nde ɓernde yiɗata giɗo muɗum kono gilli ɗi ngannduɗaa ko différent e yidde hakkunde ɓiɗɗo e bamum walla baaba e ɓiɗɗo mum ɓiɗɗo ma debbo o yiddene mo yiɗi joom galle makko nde yidde wonde ɗo nde amour gonɗo ɗono manam so en kaali ɗum e ɗemgal tubankore Allah wi ɗon ko yo amour won hakkunde moɗon eyi ɓanndu ma ndu tinambo ɓernde ma nde tinambo fof ma tinambo kirambo eyyi ɗum ɗo o wi ko yo rendu ɗum taw Allah adi wiide o wi on tuman noon o wi ɗe nde ɗo toɓɓere ko onon ɗiɗo battidmi nde onon ndendi nde o wi wa rahmatan o wi an gorko o mi tamnima nde ɗo toɓɓere ya ɓurde jogade hoɗum yurmede jalima en gamat e nde ɗo toɓɓere yurmede seeɗa ndeysan saabu heewi e qur'ana ko haali taw koye ƴiyal he tan kaɗɗen taw wonko Allah joofi hen ko heewi ndeysan o wirima yurmede an gorko ya jogo yurmede hakkude ma e debbo ma jalima ƴeew ndeysan ɓiɗɗo ma debbo o gila ñande jibinɗambo yidde nde baaba jogoto he ɓiɗɗo mum debbo nde ɓuri forde ko yiɗata ɓiɗɗo makko gorko ko wallahi wallahi enen fo worɓe jibinɓe ɓe eɗen gandi no baaba wayi e ɓiɗɗo mum debbo ni ina foori sanne ñande wotere goram goɗɗo aroya wiyama mi faala gokkora kam ɓiɗɗo ma debbo o jalima on ñan ñande ɓiɗɗo debbo ɗo fete e galle bamum koɗo lekki mawki batki duuɓi ɗoki ɗofotoyo ɗaɗi ɗi memoyat ko heewi wallahi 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 Allah wima afala ta'qiluna an gorko garɗo lamdade debbo ha gokkeɗa oɗo debbo mate a siftorta oɗo ñalowma ñande garɗa wiide gokore kam a wiyani luuɓe kam a wiyani yo ñawle kam a wiyani jeeye kam sade a wawtamo sode o wima oɗo baba e oɗo nene ndeysan ɓiɗɗo ɗo weeli yidde ɗo ɓiɗɗo ma debbo o fuɗɗi nafde ɗo ko ɗon o gorko ari wi okkam ɗon mbo wawata ittude nene makko he deferdu ko ɗon mbo wawata ittude nene makko he looru ko ɗon manam nafoore makko nde fuɗɗi goɗɗo ari wima okkam gomɗa Allah jundiniɗa e Allah e nelaɗo muɗum jaɓɗa gokkuɗa mbo sabi Allah jalima ordonnance ji ɗi mbaɗɗa e ɓiɗɗo ma e tan ɗi tan garɗo ɗaɓɓude wawata ɗi yobde de fereng di yaati kala gokkaɗo debbo ya andu ko pular wi ko wonɗon ko a okka wallahi iselli a yeeyaka ɗum a waɗaka wallahi ala ko neɗɗo waɗata e hoore neɗɗo to banggue dewgal ha pellita a waɗi fodde nde ganduɗa aɗa sooda ɓiɗɗo aɗa sooda debbo maɗa o hakkude nene ni he ɓiɗɗo eyyi saabu ɗum hitande wotere nde mbaɗɗa e dewgal ma hende si a ƴettino ɗum mbindan ɗo galle maɗa ɗo hayso ko 15 000 joɓatamo sa calculi no foti hitande lebbi sappo e ɗiɗi joɓɗa mbindan ma o a tawat no ɗum ni a sabbirani ɗum debbo ma wallahi wallahi pellet on tuman noon Allah wima yaati afala ta'qiluna mate a haqqilta jogoɗa yurmede e ngel ɗo cukayel del jogoɗa kadi teddugal e ɓeɗo jinnaɓe ɗiɗo jibinanɓe me ɓe ganduɗa ko he on jogorɗa dañde heñere ma holko woni heñere neɗɗo ɓiɗɗo jaltuɗo e maɗa wallahi Allah wi nde yurmede an gorko jogonde o wi kadi o wirima jurmeɗambo o wi mi okkima sembe mbo mi okkani o debbo dokkumami doole ɗe ɗomi rokkani oɗo debbo wallahi wallahi ndeke noon jurmireɗambo par ce que aɗa jogui doole ɗe ganduɗa o jogaki so on kaaɓi an wawimo a gañat Allah wima mate ala hakkille jurmireɗambo ɗum taw a ƴettani wayre ma hakkille nde par ce que an ɓuurimo doole noddande fo e meɓɓande wallahi jeeyamo doole kala hunde pawamo doole Allah wi wona noon jalima ñalawma hande o yimɓe ɓe ɗi cikki ɓeɗɗo debbo ma sa addimo tan o wonti korɗo ma ko jiɗɗa mbatta kala ko jiɗɗa mbatta a lippat a ƴattoto a sonkat Allah noon haali ɗum ɗo qur'ana mbo wi wona noon ko yono a yit jurmoɗa ndesan yaati noon so yurmede tawaka hen han ya andu an ko Allah gadiɗa yeddude dewgal ngal ɗiɗo gueɗe ngala hay l'islam ina foti ɗum firtude so l'islam ina firta ɗum base to koye kaɗo haala Allah wa fusiqal bina hakkude maɓɓe yaltine gokkuɗa neɗɗo ɓiɗɗo ma debbo goram ko ƴattore tan he lippe mo wurde he on debbo ñande foof ko baɗɗugol mbo métit woni hakkude maɓɓe so l'islam darima firtude ngal dewgal ina wawi ngal firtude de ganduɗa ɗum saabu ɗum l'islam base to koɗo Allah wino jiɗodire jurmodire jalima heddi toɓɓere wotere wiyetende sutura
Allah wi debbo mi tamnima nde toɓɓere tade mi tamni gorko o toɓɓere wiyetende yurmede nde mi tamnima toɓɓere wiyetende sutura nde an debbo o wi sutura ko ɗum taki kanko Allah subhanahu wa ta'ala to qur'ana makko to wonɗo wiyata wal leyli eyi wal leyli oɗon Allah ina joofi debbo o waɗimo misal comme no jemmani o joofi e gorko wanna haara comme no ñalomani gorko woodi wuɗɗa doga weeti tan ɓorno paɗi mum doga ɗaɓɓoya no galle dañiri no galle wuurdi sabu ɗum rasulu sallllahu alayhi wa sallam o wi leñol makko ngol o wi yo on nganndu an nafaqatu lil abi wal hadanatu lil ummi hono debbo ma ñamirta e ɓiɗɗo ma ñamirta no ɓe lelorta ko yoɓerte facture ji e gueɗe kala galle no ɓe janguirta e kala hunde ɗum ko an waɗɗi hono needi noon ɗo galle ɗo Allah wi walla rasulu sallllahu alayhi wa sallam o wi debbo ko an jeeyi wal hadanatu lil ummi needi ɓiɓɓe maɓe hono ɓiɗɗo ma o yarata école hono mbo artirta mi wiyani ko yoɓete ko kono daragol ɓiɗɗo yeehi école daragol ɓiɗɗo arta école ɗo galle ɗo hono ɓiɗɗo ñamirta hono ɓiɗɗo jooɗorta hono ɓiɗɗo ne'orta hono ɓiɗɗo wonirta neɗɗo on muul Allah wi mi resnima ɗum an debbo o wi sutura ndesnumami ɗum joom galle maɗa o kala ko o wawi dañde heewi famɗi ndeysan sa wirtani ɗum tan wirtota o wi surru joom galle ma sabu reedu hirtindu gosi ndu e reedu hirtindu gertogal ndu ɗi meeɗa yaade to boowal woturu fo wi ko wallahi hirtini hay woturu halta di ndeke andintama nduɗa ko gertogal hirti tan walla nduɗa ko gosi hirti ko won curtuɗo sirru gonɗo hakkude ma ko ɗum waɗi Allah wi ko wiyete sutura ko an debbo mi resndima ɗum Allah wi noon ɗon ɗo dewgal ɗi jogiiɗe toɓɓe tati yiɗodirde nde ngannduɗaa ko yottinde toɓɓerɗe mooɗon onon ɗiɗo ndendi on point ji ɗiɗi keddiɗi Allah fecci gooto fof point o wi yurmede an debbo gorko mi resndima ɗum an gorko eyi o wi mi resndima an debbo sutura Allah wi so on mburdi e ɗi point ji tati dewgal mon wela wallahi goto fof anda haqqe o pellet jalima enen mbiɗen walla wiya debbo ko gorko mum woni caabi aljanna muɗum hakaza kono wonko adi ɗum wonko ko adi de eyyi heewi minen lakiɓe jangde ɓe simin jooɗima men mbiya walla Sénégal ɗi jogii konngol gootol ngol wiyata liggey ndey añuk doom ko ligge nene woni bottari ɓiɗɗo janngo wonko adi ɗum nomen kaal ɗum ɓuri wadde important on tan ɗon wari ndi on suman ɗo wari ndi hoɗum wonta ɗum jalima wonta ɗum gorko ala jogorɗo mo ɓiɗɗo mum jogora waɗede barke ɗon ɗo a teddinani e siraɓe maɗa pelle an debbo an gorko d'abord a yiɗo Allah fuɗɗanimaɗo mbo wima o baba enene gerdi he o mum ɓiɗɗo ha ɗo ɓiɗɗo foti nafde ɗo garɗa mbiɗa okoram Allah wi ya andu han si a limanteno musidɓe han ko ɓe e siraɓe ma goni musidɓe ma cuk saabu ko ɓe gokkima ko nene ma e bamma wawatama okkude aynema e bamma ko jiɗima fo ɓe gokkatama debbo fereng jalima Allah subhanahu wa ta'ala mbo wima ɓiɗɗo baɗaɗo barke o fuɗɗorta ko an baba o an gorko o teddina e siraɓe maɗa pawaɓe ɗo pawɗa nene ma e bammaɗo sa waɗi ɗum debbo maɗa o ƴefta jinnaɓe maɓe waɗa ɓe ɗo waɗi nene mum he bamum ɗo sora less koyɗe maɗa so nden yonti ɓiɗɗo waɗe barke jalima fula duɗo ngodaɗe rewɓe men ɓe hoko tampere tan wonno liggey ndey añuk domno han ɓiɓɓe Sénégal pi enen ɓuranno barke ɗum selli rewɓe men ɓe neneji meɗen ɗi ka en ƴeego yanno laalo e safaro e uloje leɗɗe kamɓe tenata ɗo fuladu rewɓe men ɓe gandira teeno koko menen gaɓum ko ɓen rewɓe amen hay jatata wuuro ɓiroya ɗum iselli pellet debbo noon mo ganduɗa an gorko hayto guesato ko onon duulodoyno gartuɗa dulde re'i ko kañum continue to faro makko to an gartuɗa ana fadirim ha coñal nde coñal yoni nde onon kadi jaadi to guesa to dawol ngol gasi han mbo rutto mbo yaha to faro makko to
so ceeɗu weeri hambo waɗa kala sardin an ñande buraldima ndi nattinnoɗa ndi ɗo tuudaru ma ɗo on ñan a gasni golle hoko menen sukaɓe han joom hiwto ha debbo wallahi hankandi ko e moto mum walla ko e welo mum ko hen hoɗi tan luumo debbo ma o kañ andi hono defirantama ñammi handi maafe a yejiri ho ñammi maafere an ko ɓay an waɗi nangganɗe ma de to deferrum to tuudaru ma to walla to caali ma to a sappinima mbo re'i o debbo yogo he rewɓe ka en gandi bom hoto lamɗam heɓoyto ko ɓuuri fof jasde ko ka en ɓuuri andude hoto lamɗam heɓoyto te wallahi jalima kala mo debbo mum duyñani ñammi ndi ala lamɗam walla ndi hempaki kirmasi meɓɓama walla conkamba walla ƴattuɗama ndiɗo han hono te noon a okkano mbo ɗiɗo jalima so tawede wonino ɓe rewɓe ko nden tampere ɓolɓolde si gorko o tampanano esiraɓe mum teddinano han taw rewɓe ɓe tan ko tampani genda mum ko ɗum tan waɗanno ɓiɓɓe ɓe barke han he jalima mi sikku tan enen daɗanno no ɓurini di taw no ɓurini yaari won ko ngakki ko no ɓe kaal ɗum saabu Allah watano hay goto suuɓ ɗum Allah wi kala gorko jiɗɗo ɓiɓɓe mum waɗe barke onon ɗiɗo resondirɓe ɓe caggal nde o resni on toɓɓe tati ɗeɗo o wi nde ɗo toɓɓere ko ma nden donde gorko o wonto itti debbo o respecta toon o teddina toon debbo o wonɗo adda o waɗa nene mo o tawi o ko nene makko baba mo o tawi o ko bam makko o heƴa e yamirore joom galle makko wallahi Allah subhanahu wa ta'ala mboy taw wonani dewgal wayi mboy o on pirororan ha tampon ko ɗum yaltata ɗon ko moƴƴi yaari ɗum an jooma hakkille o andinima yaari tampere ɓolɓolde debbo wiyetende no mbo tampu ñande yo enen mbiya no ɓe tampu liggey nde añuk doom nde ndeke kaalen kadi liggey baba o to bange esiraɓe mum to ɗum adi ko ɗum adi de ɗum ga watindi saabu ko baba adi sawde goro ɗaɓɓoyi debbo fulɓe mbi si goo ayima tan limore ayima wallahi awa si baba o juumi esiraɓe ɓe tan ɓiɓɓe ɓe ko nene o etoy yo a renaki han si wona Allah ɓuroyma wallude yeɗede han wodoya kam jawɓe ɓe jibinɗa wallahi masallah ndeke bandiraɓe musidɓe tedduɓe enen ɓe ganduɗa ko lakiɓe seeɗa e jangde joɗotoɓe e kaalire walla waɗoɓe conférence ji saabu Allah laaɓen deedi e koye meɗen tan nafa saabu Allah subhanahu wa ta'ala mbo wi neɗɗo fof koyɗo meccal maɗo ɗon natoyta aljanna ɗon kala natoyta jengol jahannama qur'ana mo janguɗa o jangtormbo no Allah wirima ni mbasa foɗande hoorema tan mbaɗa qur'ana o tappatura koɗo leyma tan poɗata a duñanta goɗɗo subhanallah Allah subhanahu wa ta'ala ko wiyata kulol Allah ko ko wiyete julɗo ko taqwallaha ko kulol Allah ngol tan jalima wallahi ndeke ko adinde enen mbiya rewɓe meɗen ɓe mbaɗane men ni mbayeni de dañon ɗum ɗo musidɓe ciftoren hono mbaɗen e rewɓe meɗen soko Allah hay so rewɓe ɓe mbaɗani fodde mum kono wallahi worɓe ɓe gadi jippade laabi mumen ɗi yogo e worɓe ɓurɓe hewde e men Allah enen eɗen mbuuri dewgal ngal ganduɗa mi anda hoto ngal janga kono de wona he l'islam debbo mo ganduɗa ko ɓande tan koddirɗa he makko walla ko ƴattore tan walla ko lippe tan masallah masallah ko ɗum molare Allah siftor nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam mo ganduɗa ko ɓurɗo ɓurnaɗo binde kala man lawlahu lam tukhriju dunya si wona saabu makko Allah yaltintano e aduna e ko woni e nder aduna ko adi jabde diine l'islam ko debbo gadiɗo kala yeyde wonki muɗum yo ware e diine l'islam ko debbo nelaɗo wima diine l'islam gardi ko ɓamtude debbo saabu debbo suuɗi diine l'islam manam wonno cuɗari han l'islam so tawede wonno ina waɗana cuɗari han ko rewɓe ngari gadi sudde l'islam kaɓana khadijatu bintu khuwayla joom suudu rasulu sallallahu alayhi wa sallam
ko gomɗinɗo nelaɗo Allah o jebbilani nelaɗo Allah o ƴetti jawdi makko o waɗi e rasulu sallllahu alayhi wa sallam yo rasulu sallllahu alayhi wa sallam won joom galle makko o itti kala ko o jeyno o waɗi inde labil moustapha sallllahu alayhi wa sallam debbo gadiɗo wartade jabde warede e l'islam o wi ko la ilaha illallah muhammadun rasulullah ɓe mbimo wi laata wal uzza innu allaji men ɗi mbiya ko ɓen gomɗa o wi o watta ɗum so yiɗi yo ware omo lelna omo haɓɓa wallahi ɓe ceeki reedu makko omo wuuri omo continue wiide la ilaha illallah muhammadun rasulullah sallallahu alayhi wa sallam l'islam tawno ɓiɗɗo debbo jibinaɗo fof ko wareteno gayka ase tan ubbe l'islam ari ko itti ɗum rewɓe noon dari kadi jonni l'islam wallahi jalima 8 mars ko Allah idi ɗum ittande e rewɓe 8 mars eyyi bon jalima o hajju mo jiiɗa na yahe ko debbo ko ɓuri heewde ko kañum woni e weltinoyeede ɗon ay ɗo nanta ɓe mbiyama safa e marwa ɗo dogeteɗo ko nene meɗen hajara joom suudu annabi ibrahima alayhi salam mbo ganduɗa o teddini joom galle makko o gomɗini Allah subhanahu wa ta'ala ha o heddima e yamirode joom galle makko joom galle makko addimo e lerinde ladde hakkude montagne ji ɗiɗi montagne goto o ko safa nokku goto o ko marwa o wallinimo ɗon makko he ɓinguel makko ismaila alayhi salam ndiyam ala ñamete ala o yeehi on ɗi ɗaɓɓa ndiyam ko ɓiɗɗo mum o yari ismaila ɗum ko mbo doganno hakkude safa e marwa ko ko ɗum waɗi si a yeehi a hajjoyi doga ɗum nden hakkude ɗon ha Allah neli jibrilu ari fuccitanimo ɗon ndiyam mbiyeteɗam zamzam ɗam ɗam ɓe gaddorta ɗam ndiyam ko o debbo rokka ɗum kanko e ɓinguel makko ismaila o ñaagui kanko annabi ibrahima taade debbo makko jaɓanimo nduɗo e ndeɗo yamirore Allah yo Allah rokku oɗo debbo ko ganduɗa diine l'islam ina wasora ɗum saabu makko omo dañira hen jettoru walla ina wona décoration mo ganduɗa ha ila yawmiddin woni ko ɗum waɗi mboɗo jogui ceernam goto wiyanno o wi to makka de hakke ko Allah yiɗi debbo ko wi so en jottima toon ha hay goto ala robbo ala toon fof ko ala wudere en fof ko gude kaddota fof ko gude saabu wadde décoré debbo yummen hajara alayhi salam ko heewi ko ganduɗa heƴata he o émission so en kaalino ɗum to banggue hajju ya andu ko debbo taki ha ko mantorten ɗo e hajju ko fof ko ɓiɗɗo nananɗo bammu e debbo ɗoftiɗo joom galle mum tan ko ɗum addi ɗum ndeke noon so en koyni rewɓe meɗen ɓe han jalima mi hewani teppere kono mi waɗi Europe e Asie e Afrique pays ji raneɓe ɗe min meeɗa yiide sa yi gueɗe kewɗe ɗe ganduɗa ɓe ɓuuri en dadde ko gueɗe ɗe ganduɗa gonɗe to maɓɓe ɗe en ngalaɗe hoɗum danejo piwɗi respecti cukayel e debbo gamen enen hoɓe ɓuura lorede kamɓe jalima ko gameɗen cukayel ngel duuɓi 7 rondinte tuure ha tuufere ha dane nde mutta ɗum iselli ko gameɗen cukayel ñallata to guesa moyen de 7 ans ha nangue muta taw ndiyam ɗi toɓa he dow mum jalima ko gameɗen debbo hoynete lippete he devant tout le monde Allah subhanahu wa ta'ala noon mbo wi ɓeɗo ɗiɗo kala ɗo jahoyɗa tawɗa cukayel he debbo ɗi lori mboy ma wota tampin hoorema loro wonat ɗon mboy kadi jorgol sumorat ɗon keccon ko ɗum waɗi gameɗen ma tamɗa jawdi han a loroto a owlat ha fi goɗɗo si saabu heewiɗo jorgol sumori keccon ha selli Allah wi kala ɗo tawoyɗa ɓe sutura muɓɓe ɗi hunca ɓen koyna ɗen mbirta ya andu Allah waɗat halla bihimul bala min Allah mi jippina e maɓɓe caɗele walla lebte
ɗe ngannduɗaa eɓe jomnitoo ɗum wallahi wallahi ndeke ceerno mi nanat woɓɓe e mbiya debbo si a ƴattima am tan dewgal manam huuɓi gasi hakkunde ma kaza sabu ɗum a resata nene ndesa ɓiɗɗo pellet neɗɗo a resata nene ndesa ɓiɗɗo pellet hakke ko l'islam hormi esirawo ko ko ɗum waɗi l'islam wiima ɗum ɗon sellata wonde sabu teddinde esirawo ma gorko o he debbo o taki l'islam jamirani ƴattoɗa debbo ma sabu wona ƴatteteɗo ma debbo ma ko paso ma debbo ma ko nawle ma wona maccuɗo ma ay hakke ko dewgal ko debbo ɗumanini ko an gorko marowo o d'abord wonko jamireɗa mbiyeɗa ko hakke ko rewɓe ɓe ɓen mbaɗa catégorie so tawede ka gorko jamankajo mbo wima a hattanta debbo dimo laaroy korɗo ndesa sabu debbo dimo wonko namdi wonɗo fota waɗede wonko fota rokkede wonko fota teddinorede so tawede dole ma kattanta on l'islam fiqh shariatul islam wima ya ndaroy debbo korɗo nden noon wonno kono ɗum joni ma taw ala non tigi jalima heewi nde menen seremɓe ɓe men mbi on yo Allah ɗi dagni e julɗo kala resa rewɓe nayo wona gonga daro ceerno daro mbiɗa heewi e meɗen jooɗiɗo ɗo e amen wiya kala julɗo dagnanama rewɓe nayo mbimi wona gonga wona toon Allah wi wona julɗo yo kala ɗum to Qur'ana wona julɗo yo de Allah ɗi waɗi istisna mbon ittidiri ɗi woodi dagnanaɗo rewɓe nayo ɗi woodi mbo annduɗa hay debbo dimo goto dagnanaka ko korɗo hayso ka gorko dimo wiyam hombo Allah subhanahu wa ta'ala mbo wi ba'd a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim ɗo alqur'anil karim makko tedduɗo ɗo mbo fuɗɗori ɗon mbo wi ko masna wa sulasa wa ruba Allah bom ko rewɓe ɗiɗo fuɗɗori e qur'ana mbo yo ɗi dagnanima an gorko mara ɗiɗo ha tato ha nayo Allah mbo haalani bom goto kono noon jawɓe ɓe ko on tan aya ɓe nani ɓe kaaɗi ɗon ɓe mbaɗi tak masna wa sulasa wa ruba ɓe mbi ƴe Allah wi gorko julɗo yo no rem nayo o de mbo ari to yeeso mboy wa in khiftum Allah ta'dilu mboy kono ko on mbo ganduɗa mbo dagnanmi ɓeɗo rewɓe nayo walla ɗiɗo walla tato ko on mbo ganduɗa so tawede hulani an la ta'dilu mbo woñotako hakkude rewɓe makko taw mbo nunɗat Allah wi kala gorko mbo ganduɗa a nunɗata hay debbo dimo goto o a dagnanaka wona haala bom rewɓe ɗiɗo hoɗum jiɗɗen wiide Allah wi kala mbo fondani rewɓe muɗum ñande yawmal qiyama mbo wi so imirama han an hay goto sabu wi lamdirtake hombo wonni sabu si a imirima han kala ko luuɓi he aduna ko an ɓurte lumnede Allah wi sengo woto ngo mi waɗa ngo ñola ha ngon tuɗɗitto gilɗi Allah wi mi seganama ñiiƴe ɗe ganduɗa sagata ɗe yahata balɗe 7 subhanallah nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam mboy tinnoɗe nunɗe hakkude rewɓe moɗon sabu ɗum an gorko ɓurdindinɗo rewɓe maɗa ñande yawmal qiyamati ya andu Allah ina jogorima segande ñiiƴe hakke ko ɗe juuti ko hakke ko ñiiƴe ɗe juuti ko sagata mi wiyani menen sukaɓe joni ɓe ganduɗa suka jibine tan jogo tuberculose walla asma walla ɗumanin wona ɓen sagataɓe hanki ɓe balɗe 7 ko yahata jaaha Allah ko noon ñiiƴe ma ɗe potta juutde sabu bonol ngari mboy sengo ma woto ngo ñola ha ngon tuɗɗitto gilɗi on tuman jiiɗoma yo anda ngoga ngo a sangnuno ngoga a yakkuno ta lamdi ngala di lamdi ngalaɗo yaari ho min mbi on yo Allah wi julɗo yo no mar rewɓe nayo han wona gonga Allah wi ko wa in khiftum an mo mbimi na mar rewɓe ɗiɗo ha hettote mbimi ko ho woni ano asiri carrément ko a nunɗuɗo a woñotako hakkude rewɓe ma ɗiɗo mbimi ko est ce que
a ɓurdindinta a rokkata debbo ma goto o ka rokkani oɗa a jalanta oɗa ka jalanani o a hodnata oɗa ɗa hodnani oɗa Allah wi ko noon mbimi de taw tan a hoolima hoorema a wawan nunɗude hakkude rewɓe ma ɗiɗo mboyyo kono amar ɗimmel ngel hoɗum ba fayi toon mboyyo si a hattani han ha debbo ko si a hattani han mboyi ayi puɗɗorɗen nane mbiɗen si mboyyo a hattanani debbo dimo han wat korɗo mboyyo debbo ɗimmo a hattanani goto premier o han a fotani marde ɗimmo pellet mara rewɓe ɗiɗo ano tami goto a hattanani on tawan jaaha gaddoya goɗɗo ko an wi hoorema aɗi ano dagnana de rewɓe ɗiɗo kono wona Allah wima noon de pellet rewɓe ma ɓe pimbaɗaɓe cuurel gotel moftaɓe ɗon maɓɓe foof e nder cuurel gotel jalima si en darima ɗo haalde nden toɓɓere ko Allah wi ko han wooda hay en mbuɗɗi han ataku en ɓe en ɗo kono gon sengo hay ɓuuri moƴƴude si a wawa resde han debbo ma fo waɗan ɗum nokkuɗo hoɗi manam debbo ma waɗana am suudu mum dana walla galle mum dana suudu mum dana walla galle mum suudu mum dana kono ɓe potani hoddude suudu woturu hay so ɓe poti hoddude suudu woturu wona ɗum yamira ko sa a hattani han rewɓe maɗa ɓe goto be waɗan ɗum nokku mum dana l'islam ɗi jogii laabi l'islam ɗi jogii haqqe mbo okkata neɗɗo kala ko ɗum taki mi wiyani enen ga kono heddiɓe ɓe ɓen si a resannin debbo han debbo yo ko galle mum dana way noon enen doole men ɗe jottaki ron en cuusata wiide debbo kala desowo debbo no wat galle mum dana kono noon seeremɓe ɓe so en bitti defte ɗe han ɓen gandi hoko haala toon mais min nanata toujours rewɓe maɗa a serndi ɗumen cuuɗi han ɓiɓɓe ɓe ɓeydat nawliragal hakkude maɓɓe ɗum ko aada wi noon ko aada de eyyi aada wi noon aada men gaddanamma hen gueɗe ɗiɗi aada ina woodi daguiɗo emo dagaki pellet aada ina woodi daguiɗo emo dagaki enen noon Fuladu enen jogii aadaji meɗen ɗi ganduɗa machallah koɗi belanire mawɓe men ɗi joguino ɓiɓɓe galle ɓe fof battide horde wotere moni ɓe gokke dosa goto ɓe jara yurmede gonga ko Allah nelaɗo Allah haali ɗum mo wi a jam'atu rahma so on denti tan jurmodiron on aada ina dagui mon hawri e sunna rendinnode rewɓe maɓɓe e mbumba ko aada ɓe mbaɗirno ɗum wona ɓe ngalano moyen on aada nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam wi aadatal biladi kal farida mboyi aada mo tawɗa he leydi o mboyi yo ɗeɓwade e mano ko farilla ni he maɗa wallahi ɗi aadaji enen jettiɗi saabu ɗum mawɓe ɓe pantanoki toon lorde rewɓe ɓe ɓe pantino toon ko rewɓe ɓe musida jurmodira ɓiɗɗo ma o waala wullude he noppi oɗa ha weera oɗa kala janggo ɓiɗɗo mum o waala wullude ha ɓe mbowtodira wona ala mbo ganduɗa hande yurmede ɗi manki hakkude mum he goto so oɗa ɗanaki tan a ɗanta wallahi selli ɗum ɗo ko aada mo ganduɗa Fuladu Allah yiɗi ɗum o aada kono mawɓe ɓe ɓe guittuno ɗum koye Qur'anul Karim wona ɓe jinno tan ɓe pepidi ɗum ala ko mawɓe joomaɓe kakkillaji ɓe gonno joni noon ceerno a yiyat ɗo ɓay mbiɗon watano gorko ɓurdindina rewɓe muɗum ɓe kono noon rewɓe si ɓurdi han noon manam an gorko o par ce que ano jogui faaluyeji en garannin ɗon kadi voilà bisimilla ɗon kala ko ma memen ceerno ko ma mema ɗon kala toɓɓerde so en mbiyi ɗum ko yeru to banggue mayde andu wiya watana wullu mayɗo wona gonga wiya ko watana wullu mayɗo wiya ko watana a leɓir ɗemgal ma no woɓɓe e meɗen battani si mayɗo maayi mbulla mayɗo ma o hono mbaɗanmi kaari nafno kam hono mbaɗanmi o tan keddoranomi ko ɗo harmina he maɗa kono Allah wi ko ɓerde joguiɗa so ɓiɗɗo ma maayi tan walla nene ma maayi walla sehel ma maayi tan sikki ala a wawata aridde ɓernde ma nde ko ma guite ma ɗen dufa gonɗi ɗum ala bawɗo ɗum kala haɗaka to l'islam haɗaka de ndeke debbo ma o kadi
e ɓiɓɓe maɓe e piiw rewɓe maɓe e ɓiɓɓe maɓe ina woodi mo ɓernde ma nde ɓuri branchade ɗum haɗaka ceerno jaafoɗa e ngarat ɗon joni andi gulali ɗi mi nanan woɓɓe mbiya gon si no wullani gonɗi maɗa ɗi ɗum pi en nani ɗum ɗi cumat mayɗo cimtat mayɗo ko na gulɗam ni wa'anta kullu bida'atin fi dalala wa kullu dalalatin fi nahar Allah heewi ko yimɓe meɗen neɗɗo fepitito tan bida adda fawa yeeso taw ala ɗo nelaɗo Allah noon wi hayso wona bida fof en mbatta utiliser hadis o bida fof kono ko ɓuri hewde e bidaji ko ɗum majjere te nelaɗo Allah wi ya andu majjere ko jeygol jahannama kan ndeke wiyeede ɗum nde so neɗɗo wulli mayɗo muɗum gonɗiɗi min mi wi'ani ala kono gandal am yottaki toon mi yottanaki nden deftere taw mi weddata noon kono mi yottanaki nden deftere ɗo gonɗi cumata mayɗo mi yottanima noon ɗo ganduɗa so mayɗo ma maayi wullir ɓernde ma nde ɓernde so wulli tan guite dufat gonɗi kono noon wotano a ŋaɓi ɗemgal ma mbiya hono mbaɗanmi o ɓiɗɗo tan bajjo joginomi walla baba am maayi joni ko hombo wonta e am walla debbo am o maayi hono mbaɗanmi walla sehel am o maayi ko o wonno fofam walla dokkannoɗo kam ɗum ɗo Allah wima wama min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha kañ Allah ɗiɗon boy min Allah arsiguinɗo linggu gonɗum to nder ndiyam ɗum ala tuudaru ɗum ñaami ñi fini weeti kala min Allah mi hortako ma arsiguinde fi mi wari ɗo jakornoɗa ɗum pellel Allah wimbo mi garjiguinɗo sondu diwondu to dow ndu ala tuudaru te ɗin colli ɓuuri en heewde boy arsiguinɗo ɗin ɗi ngala tuudaji ɗi ngala hay hunde ñande fof ɗi ñaama ha ɗi kara ɗi lelo ɗi jibina ko en mbawata jibinde Allah wi mate ala hakkille miijade ɗum ganda min bawɗo ɗum wadde min komin jogui gurdam ma pellet ndeke ɗi gulali ɗi mbiɗen min mi wiyata ala soko jooma deftere haali ɗum han mataw wonɗo mbo tubni kono mi yottaki ɗon jale pellet heddi ko noon no mbiɗa ni to banggue rewɓe to ɓernde ma nde a wiyaka wota wonbo nde ɓuuri nangude ɗum ko ɓernde wayi noon ɓernde wayi noon de kono noon to golle to aɗa andi théorique et pratique ndendata gollal timma pellet ɗum to ko pratique wonnin ko ƴeftata mbaɗana debbo ma complète ko codanamo complète ɗakkaɗa o to ɗum ko gollal jiitinigal dal tole ɗo cotta oya complète ɗo sodan on no on ni ɗo miijiɗa ha coɗɗa jasner kumbayel ɗo sodan ɗon ansatu kala jasner taw a sodanani mbo vax ɗon l'islam haalan ha ko ngon sengo ɓiɓɓe ma ɓe fop an jibini ɓe witaki a jibinani ɓe way ɓen nawlirani ɗo maɗa kono wonmo ɓurɗa welanede ɗum pellet awa rewɓe ɓe kala mi wiya ɓe hunde wotere wota debbo ɗaɓɓu yiɗede he galle nombo ɗaɓɓu yeɗede jalima yeɗede ha jalima ko yeɗede ɓuuri yiɗanede heewi debbo jiɗaɗo he galle mbo ɓorna paɗe e manda walla mbo ƴoɓɓa tikka to dow mbo jibinoyta ko watta manda ɓolanteɗo manda ala sa e heewi ko jiiɗa debbo kala mbaɗaɗo paɗal he galle ko kañ jibinoyta ɓolanteɗo paɗe e ɓolanteɗo manda pellet jalima Allah yoɓata ƴoyre Allah ko golle yoɓata ko ɗum waɗi debbo ceerno am wiyanno mbo wiyo debbo kataɗo tan ko mbiyo min genda ɓuuri yidde o mbo yo na hulde an debbo kala mbiyo ko an ɓuura yiɗanede ko an sutante o mboy dog mboy hul so a renaki tan dumunna woɗɗaki ay laamu e galle ko gorko fuɗɗori laamu watidori he debbo jalima nde yolde ko enen pewjata ɗo galleji men ɗo ɓiɓɓe ɓe mawnani ha batti hebde ñande kala ɓiɗɗo ma o watti hebde baba nayyi wi ko makko e nene makko o battotta nden joni ko okorte huuɓi yaati laamu ko gorko fuɗɗori watidori he debbo won rewɓe noon ɓe laamoytako hay barke ɓuuri moƴƴude e muɗum ko battane moƴƴe ko ɗum waɗi debbo nombo muñ mbo wakkilo mbo yara kala hunde nombo jab ko mbo wiyete ko mbo jasɗo ko nombo jab ko goɗɗo ɓurdina he dow makko ko ɗum nafoyta mbo so yiɗi Allah wasa mbo okkude ɓiɗɗo gorko hayso ko ɓiɗɗo debbo mbo jibini on ɓiɗɗo debbo mbo taƴat kutu ko ɓiɗɗo gorko nawla makko o wawani tajde
heewi ɗo garɗa he galle taw debbo goto o ɗi jibini hayɓe jibintake taw oto debbo baɗaɗo sera o ɓiɓɓe makko ɓurani ɗiɗo walla tato walla goto kono kala ko sappina he galle he ko fota taƴede ko on taƴata ɗum hoko won ɗon ko golle Allah yoɓi ɗon wona ƴoyre wona kadi yiɗede Allah yoɓi ɗon ko yeɗede saabu debbo oto jaɓi yeɗede jaɓi muñde jaɓi yaaɓa kala mo muñani curki heɓata ƴulɓe ndeke ngon sengo debbo jaɓa ɗum garten e worɓe e rewɓe noon kadi ɓe ganduɗa nangiri dewgal tan walla nangiri joom galle mumen tan koko jiɗi mbaɗata ɗum Sénégal men hande debbo heeɓi jawdi tan maretake mettat halfude walla wiya ko kañ halfatama humantede kono maroytake di ko kañ humanta boom humantake voilà kañ suɓoto kumanomo ɗum humantake on debbo no fado seeɗa mi haalna mbo biyeteɗo Khadijatu bintu Khuwaila joom suudu nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam makko hecci nelaɗo ha mbo wawi wodde nelaɗo Allah Allahu akbar on mbo jeyano he ɓurɓe alɗude e Makkatal Mukarram mbo ƴetti jawdi makko mbo waɗi e rasulu sallllahu alayhi wa sallam resi mbo ƴetti jawdi makko ndi he kanko foof mbo taylira ɗum nelaɗo Allah mboye woodam yoɓen rewɓe si ɓen mala han no ɓe mbad roy e oɗo debbo ko on addi hande goto beeɗi dogana kajjoygol Allah ina jeeya décoration mo waɗani on debbo ko on kadi Allah rokki ɓiɗɗo buranɗo nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ha woni Fadimatu bintu Rasul mo ganduɗa ala gonɗo e diine l'islam mo anda inde on nelaɗo ɗi tami ko wona ɓe ɓiɓɓe kono enen fof ko oɗo ɓurɗe nande pellet ha ko on mawɗo debbo mo ganduɗa hecci mbo ha wawa wonde nene makko ko on ittuno jawdi muɗum itti ndimankagal muɗum fo yeeyi nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam enen noon Sénégal ɗo hande debbo so tami goɗɗum seeɗa tan mbo halfotako hayso palasel mbo tami debbo ma ko palasel Allah newnani ɗum tan on daɗi famodirde wallahi mawɓe ɓe simi heeɗimama han hakkille am ruttoto tan ko e mawɓe law machallah wallahi donc ɓen rewɓe jalima hetto mi haalnama qissa goto mbo ganduɗa ko debbo hono o waadi e joom galle mum so ɗoftima joom galle mum rewɓe ɓe keɗoɗon oɗo qissa ndeysan meeɗi debbo goto e joom galle muɗum Allah hoddiri ɓe koɗi koye étage goto baba debbo o henene debbo o koɗi less makko e genda makko o ɓe koɗi premiére ndeysan joom galle makko ɗi yalta mbiyen yaha ɗo ni e Medina Elage walla ɗo ni e Dabo wi debbo o tinno pada kam ɗo galle am ɗo mi yaha ɗo mi ara debbo o wimo so Allah jaɓi jalima ndeysan gorko jippi yahi haajuji muɗum Allah hoddiri less baba debbo nawnama miñirawo makko ƴeŋi to dow wimbo jaaja bammen de nawnama nawnare nde noon fuɗɗi sattude arta ndara bammen mbo wi jaafoɗa joom galle am ɗo ɗali kam joni mboyno mi tinno mi fada boɗo galle ɗo ade mi dañani yamirore makko mi wawata jippade Allahu akbar baba nawna ha nawnare nde tiiɗi ha ɓe kuli joni kam baba ɓen pelliti ko maayo woni ɓe ƴeŋi to dow ɓe mbimo haɗi jippoɗa ngara dara bammen joni de nawnare nde satti mboye jaafoɗe joom galle am wino mi fada ɗum ɗo ha mi arta baba nawna ha woni e kallullah ha ɗum woni e kaptagol e dande mayde ɓe ƴeŋiro dow ɓe mbimo bammen de mayannin haɗi ngara pawa bammen yitere boom ɗo he ko mbo mayata mbo wiɓe yo jaafoɗon joom galle wiyama wino mi fada ɗum ɗo tade mi heɓani yamirore makko te mbo arani ha joni mi wawata arde baba mayi ɓe ƴeŋiro dow ɓe mbi awa joni kam baba mayi haɗi ngara tima e fure baba mum mboye jaafoɗon joom galle am yottaki ha joni Allah ndeysan baba hasnama fewnama ɓe mbi a arta ndara boom goski bammen ɗum woni fure bammen ɗo he baba ubboyede mboye ɓe yo jaafoɗe joom galle am arani ha joni temi soyita woftude konngol makko baba fewna ha paari yaltinama galle naɓama juuloyede
nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam juuli bam makko Allah andini rasulu sallllahu alayhi wa sallam oɗo mawɗo mbo juulatanin ɗo o de o meeɗa ligganade Allah ko ina nannoya ɗum aljanna kono ɓiɗɗo makko debbo ɗoftiɗo joom galle muɗum o mi yaaforimo min Allah kala kombo menno wadde e bone mi ittimo to jeygol ngol mbo fodanano hande kam ya andu ko aljanna mbo natatanin kono nanni mbo aljanna ko ɓiɗɗo makko ɗo Allahu akbar Allahu akbar jali ndeke min hema heewinde neeɗa ɓiɗɗo ma gorko ɗalɗa ɓiɗɗo ma debbo Cheikh Al Khalifa Ibrahima Niass ko ɗo mbo daɗiri ko heewi ɓiɓɓe rewɓe ɓe pimbo mooɓiɓe mbo waɗi ɓe mboyo ɓe ko ɓe janggata qur'ana ha mbawa ko ɓe mbo jangginta dewgal saabu ɓe ɓuuri yawde nattinde mbo aljanna adi worɓe ɓe Allahu akbar e ko gonga Niass Coumba Abdallah wallahi ndessan Khalifa Ibrahima Niass debbo ɓurɗo mbo duɗal mum ɓuuri mawnude hannde e nder Sénégal jiɗaɗo waɗede reconnaître international fof e nder leydi Sénégal ko Mariama Niass ɓiɗɗo makko debbo ko renni e qur'ana ko hay goto rennani ɗum e qur'ana ko leƴƴi ɗi fof noon kilay arabeɓe hay fof ko Abdou Diouf adimo rokkude parcelle o waɗi ɗon duɗal makko mo janggina qur'ana ha ɗo won ɗon ɓiɓɓe makko rewɓe fof ko joomaɓe duuɗe jangginoɓe qur'ana men ndeke men garino men jaaha Dakar men gari ha ɗon gorko goto ɗiɗo wiye Dawda Seydi quartier Bouna ɓiɗɗo makko kanko ko kowen wonno mais ɓiɓɓe makko ɓe ko toon jangga makko ɗon janggata hakada donc ndeke ko erreur enen hannde jonto men hannde ɓiɗɗo debbo o mbiya tan janggimbo juuliri ala janggimbo dewgal e noon mbo juuldiri mbo rewa Allah sabu neɗɗo faami Allah tan wawa rewde Allah Allah wi ko ta'rifuni qabla an ta'buduni wa in lam ta'rifuni fa kayfa ta'budu mboy yo andam ko adi nde ndewata ko a andaka ma hono ndewrata kam a wawta yaari ɓiɗɗo ma debbo ko adi ano mbo okkira andin mbo hoko woni dewgal gandinambo hoko woni l'islam si mbo yahi han ñande yo ano windane baraji sabu mbo ɗoftotonin genda makko mbo andanin ko hoɗum mbo naati an baba jaaforeɗa ɗum mais ceerno enen a ɗamini jangguinirten neɗɗo fayda si won simi laari ko kalɗa ɗo ko rewɓe han enen fayda jangguinirten neɗɗo ko fii meccal aw heewi ko neɗɗo jangguinira ta ko baba o jangguiniri ko fii meccal janggo mbo heɓoya goɗɗum mbo wonoya ceerno walla mbo heɓoya kaale walla mbo wonoya muse e ɗiɗo fof noon ko ɗum waɗi neɗɗo foti yettude jinnaɓe mum wallahi pelle on ñande mbaɗɗen ɗo émission mbimami caggal yettude Allah e nelaɗo muɗum miɗo yetta baba am jibinɗo kam e nenam wallahi sabu ɗum mi wawanno bewde anduɓe kam ɗiɗo sabu jinnaɗo am o hayso ala jawdi o ronkani kadi andi kono noon mbo holli kam hunde wotere nde ganduɗa ko gonga ha yawmal qiyama mi mantanmo mbo wi kam janggo aduna tama Allah mbo holli kam tan ko qur'anil karim tan mbo yaafi jalo am e sawru am gaynaka mbo riwi kam gila miɗo yaara duuɓi 7 gonmi he ladde miɗo janga simi artino jultude han hay yontere mbannomi ɗon han taw mon looɓi mbo riwta kam nden mi sikkuno baba am añño kam kono joni gandumi yaari baba am yiɗam wallahi sabu ɗum ko wiyete neɗɗo ko anduɓe ɗiɗo jeddodirino walla mbiyen ɓe jeddodirani oɗa wi neɗɗo mbo anda hay hunde wayi kono janal ni goɗɗo windi jaabimbo wi mbo ala janal ɓurori mbo anda sabu janal a wawi ɗon hebde salndu doygal manam mbaɗa ɗum naftore duuɓi walla ala ana wawi ɗum feƴƴude palma ɗum mbaɗa leɗɗe defire walla waɗire goɗɗum mboyo e neɗɗo mbo anda noon ko poson leñol wallahi sabu han ko jiiɓi aduna o ko fof hay he wiyaɓe ɗi laki jangde koñ diinoñ kew koñ natina koñ he meɗen jiiɓidira ñande yo ñande enen gaddane diine kese ko elmun qalilun huwa summun ko nelaɗo Allah wino ko mboyo gandel seeɗa ko tooke heewi jaaɗoɗa ɗo ɓe safalɓe ɗo janggi ɗemgal naareɓe ha wawi tan ari joɗani en ɗo kala ko tawruno en wiya en ɗi harmi ko ɓe ngari ɗo karmini ñañeji men ɗi karmini e kolli men ɗi karmini kala ko gonnoɗen on tan ɓe jooɗima radio Kolda han ɓe pawane Ummu Kulsum jalijo Égypte o on le ko ñañeru araboɓe jogui
min si mi jooɗima ɗo he a fawande kam ñañeru safalɓe ndu e fawanam ñañeru sana seydi ndu ndesan goɗɗo ari Kolda FM allo mbo yahi yo ɗo he a fawanede ñañeru Ummou Kulsum an pawaneɗa ñañeru sana seydi ndu ha witake mi harminta ñañeru sana ndu mi dagna ñañeru Ummou Kulsum ndu mi harmina bawɗi men ɗi mi dagna bawɗi safalɓe ɗi ala ɗo windi ala ɗo windide ayi gando goto waliyu Allah mo Sénégal fof mantorta Alaji Seydou Nour Tall tal Kolda FM allo Jaliman nam min calminima mi juurimama anne ceernajo o eyi wonnanama musidɗo tedduɗo wallahi min jetti Allah miɗen jetta Allah miɗen juuro ceernajo o abbete wona seeɗa fellet Jaliman amen ɓula dow yetti Allah de noon wallahi han kala jooɗiɗo he galle muɗum o wiyo tawa kañ anda no Allah rewirte ɗum wona gonga walla anda no mardata walla no marirte ɗum wona gonga min juurima ceernajo o abbete min beltanima ɗum aka bete wona seeɗa machallah wallahi kombo haalta ɗo ko ɗum ɗi fota wadde temji haya fota sappo sabuna ko ɗum woni manam probléme leydi ndi dewgal walla no seeɗi nelaɗo cennuɗen ko ɗum woni probléme leydi ndi dewgal min jetti Allah min jetti ɗum ko Moussa Balde gaga Tintan Demba ga département Médina Yoro Foulah mi wayni noddude kono komi amateur moɗon wallahi meɗen gandi Moussa awa jarama Jalima jarama Moussa toon to département Médina Yoro Foulah ceerno mbiɗa Seydou Nourou Tall Alaji Seydou Nourou Tall enen nde wonno leñol ho folere nin han ko ɓe tato perdata hoɓe leñol ko ma jogo anduɓe jogo alɗuɓe jogo ñeñɓe Jalima ko bamma he mamma ganduɗa kono sana seydi walla jengi bambaɗo joɗima ɗo han mbo limatɗo leñol mo ngol fuɗɗi ɗo ha ɗo ngol haaɗi ɗo pellet ɓe mbiyete bibliothèque leñol ɗum selli wallahi selli ɗo Kolda hoto jaata e bibliothèque daroya cosaan men ala a falama ɗo histoire Moussa Mawlane hoto mbittoyta ɗum tade ko ɓe jahan di te développement i jeeya he andude an woni hombo hoto giwɗa aɗa andi moteur neɗɗo ko hoɗum ko ñeeño tan arta dimbina moteur ma ha mbaɗa ko a fotano wadde walla mbaɗa ko poɗɗa wadde wallahi a haali ɗo pellet ndeke leñol kala jawingol ñeeñɓe ngol leñol ngol daɗete to alano ɗum man tawno radio o uddino di hay goto heɗorata ko ñeeñɓe ngoni dinamo leñol noon kala ngol ala anduɓe woɓɓe gandoya gara laamo on ɗum i selli leñol kala kadi ngol ala alɗuɓe woɓɓe daña ngara codda on e gandal molngal e ndimankagal molngal fof mbatta on maccuɓe memi ɓuloñ yaya sabali kon di ndeke leñol goɗɗo ari no jafoɗa leñol Kolda FM allo jam Jalima nam balde banna hatta mi yewnirima balde min ɓuuri ko Hammadi Kande Talto Hammadou bisimilla Hammadou ko joni miɗo udo radio joni ni miɗo udo radio wonɗo janomi nder saare ko ngal tan sottumbi hen gadda radio Kolda actuellement non kono ceerno o yewtende fuɗɗaki yesam hoko on toɓɓude yewtende taw affaire dewle dal d' accord wayi manam hono hen manam goro hakkude debbo e gorko goto o hoko woni haqqe makko très bien kono mi haalnama hunde wotere duwona en seeɗen ɓe leydi ndiɓe a feewi eyyi saabu ɓe ɓurtina yimɓe e laawol nelaɗo meɗen Mouhammad sallallahu alayhi wa sallam yimɓe ɓe danaka fayda on wonno mbano folo kono wonko sansi noon ayi ɗeɗo toɓɓe jewte mbatte e nder radio Kolda so faɓɓani surtout to fanno seeɗen ɓeto woda ko wayli a feewi non l'islam ala ko fon Jalima wallahi neɗɗo e fof l'islam anda kam ko a julɗo ganduɗa ko a julɗo wat hoorema ko a julɗo yimɓe fin ganda ko a julɗo pellet jibbineɗa tawɗa nene e baba ko julɓe an ɗon an ka aɗa foti jaggude ndun ɗo saw nanga diine l'islam laɓɗo ceb ko ganduɗa ko diine nenaɗo meɗe Muhammad sallallahu alaihi wasallam dewgal ko jiiɗa ko sunna e farle rokkeɗa han kadi sa rokkama debbo maɗa o hul hakke hakkude ma e debbo maɗa o wonko watta wonko batta taw ɗum sagani hakkude ma maɗa o calloɗa ɗini non saabu ɗum ɗo fof koko ñawoyte ñani janggo kama ɓiɗɗo debbo ande wonde ba ko a kolaɗo ko a jiiɗaɗo donc holno a jappo
sa addi debbo maɗa hande debbo ko ogga ko yawduma yo armo jooɗo e nder galle maɗa he kono responsabilité makko o fof ko an fawri an gorko o so tawi an ɗin a yi a watta men hakkude ma e gorko maɗa est ce que ɗum ɗin foti wonde fotani yimɓeɓe no kul Allah ɓe ganda hokko foti wonde hakkude neɗɗo e dewgal dewgal wona sama kala ɓay wona fijirde kono sa hokkama ɓiɗɗo janano addirɗo galle maɗa wona on e hoɗimo okkude goɗɗo ko hoolare e jikke addi ha gokkeɗa so tawi a rokkama on an a yi a wata o nanguide no hannirni est ce que ɗum ɗin yaha nata moƴƴani fotani wonde jalima wallahi fotani wonde ɗum noon miɗo ñaagui yimɓeɓe yoɓe jaafo kala ko lemmi ɗon ko ganduɗa sagade miɗo ñaagui yaafuye ɓiɓɓe rewɓeɓe kala noɓe jaɓɓe gokki ɓe jaɓa dewle maɓɓe ɓe no hannirni ko hoɗnoɓe cuɓo an hannde mbiya a suka woni goɗɗo mo ganduɗa anda hono woniri janggo nawma yemami ko jawdam ndim gaddinnomami ɗo ɗum mi wawi ɗum mi woni yaade e dewle fole ɗum ala noon kono noon kam dewle ɗo fole e tinno joguino kala en ɗam kono hande woodi rewɓe ɓe ganduɗa si jeeyan ko junnoto si jurnima kettinta gelta wona noon foti waade jaliman amen wallahi hamad kettina baba e nene ɓe mbima yo wondema yo ko omin ukkanman mbiya bisimilla min jaɓi min ne on janggo anni joɗeɗa tawa on gorko ma yima hunde o taw waɗande ɗum e on sikkata wondema o ɗum ɗo wonani fonno waade e muɗum ka saabu ko bet donc so tawi ɓiɗɗo debbo yeehi yaade siyama galle gorko mo nanga dewgal gorko muɗum ngal nanga dewgal ngal no hannirni kala ko mettuma haalan gorko ma ɗum mettimmi on so tawi ko juulɗo o jogo ɓernde jurum o anda ko kalanɗam ko gonga mo yaforo saabu ɗum mo nanganama saabu ɗon nan kono so tawi yama ɗin ɗon ngala jalima ɗum ko masiba bonɗo yo Allah suuɗen yo Allah waɗan en dewgal dewle mbaɗade barke jarama wassalam e jaabi ko ha ɗon mbawan wadde contribution jarama jalima jarama Hammadou Kandé toon to Talto oɗo ko toon to Talto jeegamo a salminama musidɗo tedduɗo eɗen gonno e ngolɗo leñol nane mi wima Alaji Saydou Nourou Tall bambaɗo makko ha joni ɗimma aɗi wuuri somi juumani ha hikka taw wuuri on Abdoulata bambaɗo makko koɗanannoɗo kala ɗo mo woni miɗo sikki noon mi wiyani hono makko ala e Sénégal kono ɓurɓe mbo weeɓani Alaji Saydou Nourou Tall komo yimɓe fof gandi o joguiɗo bambaɗo makko waktu fo ene sera makko nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam komo iwata Makkatal Mukarram mbo ara Madinatul Munawwar ɗala albadru nde yimetende ko tamaji mabɓe ɗi e ñañeji mabɓe ɗi mbo battida ɗum simba ndeke yo Allah accu ñeñɓe leydi ndi amin yo Allah yurmo yaafo ñeñɓe leydi heɓɓe yeeso wallahi no sana en ɓoyan tan sana seydi gurdam makko ko gurdam nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam o wi'anno ko jangge golle pellet galle kala mo jiiɗa hande e nder Fuladu ɓuuri hewde sana huɓɓiɗon dula taw jooma o anda walla goɗɗo anda wallahi saabu mbo riiwi Fuladu bi mboye janggoye ɗaɓɓoye ñande mo mbayata nde tawɗi heddi une semaine men mbayrodiri haala menen ɗiɗo taw miɗo waɗannomo émission goto e hunde wotere mbannomi conférence goto pour Sana Seydi spécial andinde yimɓe ɓe ñande mo maayi nde amen jogui dental gotal ko fulɓe aduna o fof ndindi ɗum gila e Cameroun ha e Burkina Faso ha Niger ha partout e leyɗele Afrique ñande hen Sana maayi e jemma he subaka lawɓe dawri morsoji Sana yeeru won tem gaddanoɗo on ñan ko Sana adda te kamɓe fof hettoroɓe Sanaɓe ɓe ganda Sana yahi to wooda min komi fin tawmi ɗum ɗo téléphone am kettimi tawmi ko émission ndeke ɓe ganda o Sana hawri e ladial hande min cikkumi ɓay ɓe mbaɗi oɗo morso makko ko ɓe tini wolde mo maayi ndesan noddumi Ahmad Baba to Cameroun mawɗo gardiɗuma mbima est ce que on tini oɗo jiyaɗo Allah sankima ɓe mbi oɗo sankima oɗo jalijo sankima oɗo ñeño Allah mo ganduɗa ko kañum hande leñol fulɓe fof yerodirta Allah e gurdam makko kanko o ala bamma ɓuuri Babakary bamma ko moƴƴo nene ma ko moƴƴo ala si o arino e galle hango wiyatno fulɓe janggoye golloye wallahi salamu aleykum wa aleykum salam kawyero bari alamu nandolab jalima on jarama bari en calmini traiteur on kada salminama ceerno seyniɓe ɗo men nden salminaɓe ɓe juuroɓe min beltima nene amin duttima en weltita wiɗande nde yalla ɓeydamɓe baɗɗe kellal junna baɗɗe moƴƴina bakkaneɓe bon en wajade amin awa kadi tiyangol hetto wiɗande nam inchallah on jarama on jarama
jalima ñande hen ɓaymi haalni ɓe ɗo Cameroun tan mbo wi kam han men jangganat yasan ki sana sidi qur'ana o kamilaji jeeɗiɗi on ñan allahu akbar Cameroun Niger ɓe janganimo gonɗo toon o wi kam hande minen pari jooɗade min jangganamo ko famɗi fof mamin mbaɗanmo qur'ana o laabi tati allahu akbar aɗa andi to ɓe mbino kam sanaji ya ɓe mbi ko burkinanajo tum ɓe cikkuno jeeya wallahi ɓe burkinaɓe ɗi mbasoramo eɓe ganda wonama ɓe jeeyimo woni ɓe Cameroun ɓe cikki ko pullo Burkina ɓe Niger ɓe cikki ko pullo Burkina ne wiyani kañum wona kañum jeeyi saabu wiyede moƴƴere ko onon jeeyi hay goto riwtata mbimi ɓe simi jumani han oɗo pullo gorko ko Fuladunajo région Kolda wona kadi mi sikku ho miɗo mbo andi ko miɗo andi mbo ko e nde yontere kadi men mbayrodiri ay ndesan bon naati e dental amen bon du'ano kam ndesan bon du'ano men taw minen jogii goɗɗo ari yafoɗa Kolda Fimmalo jalima hono ala noon hande de ɓerɗe ɓuuɓi noon e sirawo maɗa o wonen mbo Jalambere o Moussa min beltima no ɓeeni ɗine jewtana en diine meɗen ɗe koko ɓeydoto enen belti ha kono han anndu ko tampini en mbiɗo ko ne annin o wiye on ko tolle si a lartinima ɗum e leñol meɗen heno yimɓe ɓe mbaɗi kala mbiɗo kañ ko ne oɗo wiya on ko puyɗo si dewle moƴƴani han ɓiɓɓe lawlat ko ma ɓiɓɓe lawlane dewle moƴƴa joni noon si ɓen ɓiɓɓe meɗen lawlani hoto mbawayta on heɓanoyde debbo mo mbawoɗo lawlude no kayi wona ano andi ko diine meɗen ɗe ko dewle ɗe moƴƴinta ɗum joni noon ko mbasoroɓe tinnotoɓe ɗum no waɗiri ɗe wiye ko ɓen goni mbaɗaki ko ɓen goni hirɓe ne oɓe ɓiɓɓe mumen rewɓe ɓe noon diine l'islam ɓe ñemtinoɓe hono Mouhammadou wannoɓe ko ɓen tan mbaɗa fuyɓe awa ya Allah surru en kala ko woni bone amin moƴƴereji meɗen Mouhammadou ɗi ya Allah addu enen mbiɓe ko e meɗen ho ko en julɓe kala gonɗen julɓe yo Allah timminan e diine meɗen ɗe hañana yawmal qiyamah tina ko ene e Mouhammadou darota amin ya rabbal jarama Jalim jarama Moussa e sirawo toon to Jalambere ndeysan a salminama min calmini Jalambere naaɓe noon ceerno Harouna Guiɗo koyta a salminama a juurama yero koyta en musidɓe mabɓe amin gondi ha Espagne min calmini min juurima ɓe e Mousse en to France min calmini min juurima koytan kundannaɓe fof min calmini min juurima ko yiɗɓe amin tigui koɓe men liggodi koɓe men gandodiri kadi carrément machallah ko minen kadi ndenduno commune hayso joni min certi ɗo Bagadaji ɗo noon haali go e Jalima gonnoɗen ko he Sana Seydi goram nde wonno Allah subhanahu wa ta'ala mo jiiɗa o mbo ƴetti secret makko mbo waɗi ɗum he yimɓe makko ɓe mbo suuɓi kono jo aqli en joomaɓe kakkillaji mbo holliɓe ko waɗi ko ngala kakkillaji ɓe jiyata neɗɗo rambi a kaari ko kangaɗo wonni walla kaali a ko jalijo mehe wonni jaliman waliyaɓe ɗi certide Allah ɗi waɗi waliyaɓe catégorie haɗi keewi ɗi woodi ko waliyaɓe ɓe ganduɗa ko wahyun min indillahi direct ko wahyu woni hakkude maɓɓe e Allah kala ko ɓe kaali firtotako seydal Allah ji Ali Thiam en ɗum ko Allah rokkunomo e leydi he goɗɗo wawa noon ndesan ɗi woodi ɓe ganduɗa ko waliyul cash waliyaɓe ɓe ganduɗa wonko Allah mofti e mum suuɗi ko jooma hakkille tan andata ɗum wallahi selli Sana Seydi ko e koyɗe ɗen o wurno e nder ndiɗo leydi pellet leƴƴi kewɗi mantimbo mantorimo ñande mo mayinde fulɓe aduna ɓe ko ɓe duwanimo ko Kolda duwanakimo ɗum wallahi Cameroun tan ko jippinana ɗon e Qur'ana ko miɗo felliti waɗano ka dow on ñan Kolda onon tawano kam ɗon ɗum selli pellet ko ɗum waɗi en jettat Allah subhanahu wa ta'ala wallahi jetten ɓe kamɓe ñenɗe men jetten ɓe ganda kadi meccal neɗɗo fuyata ko neɗɗo on fuyata pellet anduɓe leydi ndi eɗen jetta ɓe eɗen mbasora ɓe eɗen manta ɓe saabu enen si en mbawi ɗo joɗade hande eɗen mbiya Allah wi nelaɗo Allah wi han ko Allah e jinnaɓe meɗen e mawɓe meɗen anduɓe ɓe wallahi mi wima heewi mbo jiiɗen tan mbiɗen ko kangaɗo taw hangaka taw wonko Allah mofti ɗum pellet woodi qissa goto
so heƴi kangaɗo goɗɗo Allah wurtunomo tan ko yaade he berɗe mbo wonoyata mbo wiyete ko bahlul goram kangaɗo o ko e berɗe tan jooɗoyto ko hen tan wurta lamɗo goto noon kulɗo Allah jiɗɗo diine l'islam joguiɗo yurmede wiyete Haroun Rachid wonno e on jamanu on yeehi berɗe juuroyade mayɓe du'anoyade ɓe mbo tawi bahlul ɗi jooɗi mboyi on bahlul ma ziltu majnunan mbo laari bahlul tan mbo jali mboyi bahlul ano ɗo ha joni a sertani e kaaɗi a sertani e kangal ndeysan bahlul jali wimo e hanga kay ko on maɗo galle mum mo eggata o yejjiti galle mum mo fayi hodde kangaɗo o wimo noon ay mbo wi kangaɗo o an a serani ha joni kaaɗi aɗo ɗo tan kangaɗo o wimo wallahi hanga kay ko maɗo galle mum mbo eggata o ha weyɗi yejjiti mahande galle mum mbo hoɗoyta o mboyi a mahi pale ma o ha weyɗi e galle kala ɗo gonata ko wona pale maɗa a yejjiti o qabru ko ɗo battintoɗani mate a mahani o qabru bahlul wimo mate a yejjiti la dara lil mar'i ba'da al mawti yaskunuha illa allati kana qabla al mawti baniha wa in banaha bi khairin taba maskan bahlul wimo mate a yejjiti hay galle goto alana hay goto e meɗen mbo ina hoɗoya ñande janggo si wona galle mbo mahanɗa hoore maga o aduna ko adinde aɗomayo bahlul wimbo on galle noon wa in banaha bi khairin si o mahirama mango moƴƴo taba maskan ko ɗum ngu wela yooɗa bahlul wimbo wa in banaha bi sharrin si galle o mahirama mango bongo bonande tan he cakan e pijundaru hababaniha boni ruttorde ma kono ngu metta ɗum woni qabre ngel gaykel ngel gassini hoɗde bahlul wimbo min noon ko ngel gaygel ko ngel waɗi kam yeemu he o aduna ha jinmi tan ko ɓattade ɗo saabu ko ɗo battintomini min ko o galle ɓurani kam oya galle mo ngel ko yammi Allahu akbar lamɗo o laari mbo ha andi ndeke ko zahiran ko woni ga dow ko ha ko yimɓe ɓe jiyata ko mbi o ko kangaɗo yaati o ɓuuri ƴojde sare nde fi seren on tuman lamɗo o wimo haal ko jiɗɗa mi waɗanama saabu an ko a ɓurɗo e nde sare bahlul wimbo bo mi haala ko jinmi ko a wawat kam ɗum waɗande mboy kala ko kalɗa mi waɗa ɗum komin woni lamɗo sare nde ko cappiniɗawa mi taƴa bahlul wimbo nden mi teroma gueɗe ko adi fo mi ñaaguima so tawe a wawat danda kam mayde taw mi mayata way a wawat o lamɗani heeɓi haaju bahlul wimbo si ɗum kadi miɗo jogii gonngel goɗɗo kadi jola hakkunde am e malakul mawti haa mbo warata kam ko noon ne kadi danda kam jaygol jahannama ho a wawa tan kaɗana kam natoyde jaygol jahannama nannoya kam aljanna si a wawa han si ɓiɗɗo junngo ma ndessan mbo wi bahlul mi wawata ɗiɗo bahlul ngel lamdimbo fof mbo yamba wawata ha piiji ɗi timmi bahlul wimbo anta mamlukun lamali yaari an ko alamaɗo no min ni wona alamɗo an a wawata ɓeydude balɗe am ɗe ha taw mi mayata a wawata hadde ha mi maayi ham mi natta mi wasan hadde jaygol jahannama mi natta aljanna a wawata kadi ɓilade hakkude am he malakul mawti e way ɗiɗo a wawata ɗi e ko enen poti e an ko alamaɗo no min